هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا بحسبك أن تصوم كل شهر ثلاثة أيام
فإن لك بكل حسنة عشرا صالحة فإن ذلك صيام الدهر كله. قال فشددت فشدد علي فقلت يا رسول الله إني أجد قوة. قال فصم صيام نبي الله داود ولا تزد عليه. قال فصم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال نصف الدار. وكان عبد الله يقول بعدما كبر يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. إمام بخاري حدثنا حامد بن عمر حامد بن عمر أميتي علي وجبه حديث من عن حماد بن زيد حماد جبه حديث من عن أيوب بن كيسان أيوب جبه حديث من عن محمد بن سيرين محمد بن سيرين بي أن أنس بن مالك قال بي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى جول يوم النحر نعند نوجه النبي جول إيدي واتو ليهاج ثم خرب هوتي النبي خطبي قاو جلدكم فأمر أمري أوي من ذبحكم هرسي قبل صلاتي يس جلد أن أعيد أن أوفر ذبحه كيسا تماما أوفر كيسا من أفرج موندا بنتو ديكا تماما رجل غرقو فقام سيدني من الأنصار فقال غرقو يا رسول الله جيران كذبرا بليو دنيام أنا سبي أبو بردة قال أوي إما قال أوي خصاصة تلقاه بهم ودنك وإما قال أوي فقر كفقر وتنائي ولو يوزرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة تلقاه لم تترون أوي خصاصة أوينا كفقر حكيم كبير ما كمان ولا dentum nyende julde ko moy wakinani so yawe da o hirsi bana ma patan ngam heba o heba na be kamde ma be wakina dum julde kala saifu wato e arti be taskan julde ma be sodi ni be sai ko be sada to dede be o hendi do kamde bo be wala o yawe da o hirsi de o dina kam ya ka hadwa le khususiya man de o yidi kettuel ma ko no hindi من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره يكن يؤنس النبي جو هين نمو يأتون جو يرمي نمو هين نمو جو تتفقل تو أهلسا نقوم تنقوم على شيء يأتون أما دو ما أنتك نعم وقنا نكتوين ماكو أهلسي ويدي بكسل ماكو وإني أري من ذبحت بهرسي قبل الصلاة يسو جلد أما أنا أقول فمن البرتل لي ودنيام وإني جلدها وأنا أقول لي برتل أم إني دوها أم أحب بهدي أحب إلي كان يقول إني كفاق أم من شعتي ببالك لله من كسل حاول كسل تم جلد ومن جلد يوم بهدي هذا كان لوجدي فرخص له فيها النبي صلى الله عليه وسلم فرخص له هنا نمو فيها هالا هالكو وين سكان دكان دكان بنتي كايا فما يتها جيسون دون انتين او بفير فاني تو هيا لك بوكو ليه جوديري ماكو باو جلد ايدي ماكو to fata ko laiha kulli man laiha wa to fa amara annabi umri man zabaha qabla salati
Banda pada salah kita. Tuhan ini pun boleh hidup dengan liman yang hai salmi kere. Ufuk kita lah yang hai maaf. Apa itu khaya deke? Liman man mujibbi. Mujibbi ni tul liman. Tuhan boleh ufuk kita kamu. Bukhari wi haddatsana Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi wa Jami al-Ashab قال وي حدثنا شعبة بن حجاج شعبة بن حجاج وي Jami شعبة جابي حديث المندو عن أسود بن قيس نا أسود بن يزيد نعم Aswad bin Yazid itu syubah jangkai hamamu. Syubah yang utaimu. Ngam Aswad bin Yazid itu under muwato mukbaramu ya. Wadi bada biyata mukbaramu. Tam edo behewti jahiliya be Islam afu. Islam ahewti be esilbi de yey al-Nabi jo. Koma bo Islam ahew behewti zaman Nabi jo behewti jahiliya behewti zaman Nabi jo kapte debiyata mukhbaramu kapte buri dana jahane kami kwetu Aswad bin Yazid amando rodem ma irun najashi patum mukhbaramu man Abu Muslim al-Khawlani ahana sunnu ahana sunnu qaisin edo patum mukhbaramu den oro ka usumai dahruma Aswad bin Yazid ko de o resumi fa ay o yari ni meta jul de suma ko la yaj na bana ana na kai e aswad ko ya to yota na aso a ko de o do ne bi aswad bin kai si ko to ko to on woni wato mukhbaram o suma ni daru ko o jami hadisul mai tambugo an jul da bibni Abdullahi na wato junada ko yunda bu mu junada na kam ko ko junda bu mu samurai na te dobe o jabi hadiso mai an junda bin aisi ko junda bin Abdullahi al-Bajali qala junubi sallan nabi sallallahu alaihi wasallama an nabi juli yawman nahri ثم خربا وجه النبي من خطب ثم البابها وجه هيز جند أرتا خطبة توكا يتهز وساكتا كذي فقال النبي لوي من ذبح قوم الهيز قبل أن يصلي يسوع دعوة جولاي فليسبا يو هيز أكبر أنغام مكانا أنكبر دارما ومن لم يسبا مهيرساي فاو Waktu jual debu, fali asbah, doa hirsir agam Bismillah ini ini Allah. Bismillah ya Allah wabar. Ini berjalan pada takabal minamat. Waktu tu hebo tu kam, hobo hirsa nak orang, layan nak orang. Amat jual telefon, hobo share, hobo ganda, hobo hirsir kajian rugal, mahu ambil rugal kuli satu ada, hobo hirsa jemaah. Dosa kan tunggu hidup warci ma acawa sahaja menjadi dokola di malam. Dia tu dia tu dipin kasih merah pica poyon malung jo kenti memang dihaton. Dosa kan lawe mampu di siapa tu memang. Sahaja mau dia lagi galak. Halalai hati kam. Waktu kau melayan hana boleh mengkaji mengkuli. Gam Annabi jo laihi o umri sahabo mo be laihi ni ko e mabbe ngam mabbe do meje ne ne boy en ti tato ko do wa wata ma o en ti ta o en ti ta no laihi ta man o laihi na wore ma amma do jo di tum wa wata warti akin no tien man bo wi ni man wa wata ma do se be bi be bo ma hirsata se o wali di gel gore Toro orang baru bami dikel goreng makan doa kan dia hir sina bukan koran. Doa kapan dia majelon juta ha syariah kama
to a warte tan yo diri mali do idi sa ide ko mali sai ma ko ta yawna ko wadi o yo sai di haji wati yace hu jama yo ba ko yo bi hande jamu na yo sa amma ke ku ke wati awala do aju soro ke ya to de ta wala no wala de to ki de mora sare gullu wala de pate wata ro ke dola ram de wata yusu na che e kida bukhari ni babu man khalafa qariqa babu no gondo jangina man khalafa o lutu ba qariqa datan idha raja de chawi o lorti yawmal idi nyande idi to dilili lawon gondo warti la gombol بخاري حدثنا محمد البخاري وبفيره محمد البيكندي قال اخبرنا ابو تميلة الانصاري من شيخ ابو تميلة من دوكان كوني يحيى بن وابيه يحيى بن وابيه كان كو يتيامي وجابي حديث من عن فليح بن سليمان فليح بن سليمان جاءي حديث من عن سعيد بن الحارث سعيد بن الحارث وجاءي حديث من عن جابر جاءت جابر بن عبد الله قال جابر بي كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي جل تك اذا كان يوم عيد جل ما عيد لا تك خالف الطريقه ودلي بلا ورغدو سو وقت ربي ولا تو تابعه يونس بن محمد بخاري يونس بن محمد حكي ابو تميلة حاجمك عن فليح فليح جنب عن ابي هريرة اما بخاري وحديث جابر اسحق حديث جابر قران ابو وحديث ابو هريرة من صحابه to jota ko sakli hano makam o wita ba abu yunus yunus tokki mo tokki abu tumaila gogo to ha anani taba abu go hadisi on gondo man sembe ni golato gondo tokki golato wa hadidi fota no di pat asawo to ko to wi gondo on asako hadithul jabir buri sahab di hadithul abu huraira ha wanti mutaba ha wanda na mutaba kasam so ya wa hadithul jabir nasabu wala ko dume ama wanti mutaba no fu idi o wi hadithul jabir buri sahab kan on sakli a hadithul man ko to alali hadithul abu huraira kando tiri izi de tilli ko wi hadithul garibun Bukhari ne tawi gondo mari ella gol sai amma nabe shahi mako to se wadi hadise di madidi fu ko wadi be bingo la to hadise on galibu to se o wadi gol jabir o wadi gol abu hurairah ma to kini gol jabir ma gaman gol to o moni sahihu wa to be di gol galibu sahihu galibu ma wala aibe wanti wanda ni mago gol gol sebi di tako bari haje ha jota tokka go gol do man tawari wartu go tokkira wala todo modi be luri ko wali annabi do wali non pando wa be fere wi gam lawal to tokki gol do gol seeda na mo o tokkira gol to useeda na mo wa be wi a bidde adama en be jinnaji wakati ko tokkira gondo o foti be bidde adama en be jinnaji iyimo isedani mo to ko tokkiri gola to bo bidde adama en be jinnaji ma iyimo sedani mo sunde la be ma didi do mar bidde adama en be jinnaji ma gola to bo non non o tokkira gondo be sedana mo wartira gola to ma be sedana mo o be wi a na kanu ko fe atatam wato
annabijo man waɗi o tonkiri goɗɗo ngam o holla shaharul islami ɗuɗuki islama. Wonɓe ha to kada yiyayi tokkiriɓeraɗo noyiɓe heftuta islama ɗo himɓe ɗuɗɗo nden islama man. Jotta kam ɓe wiyatno nane islama man himɓe seɗɗa, jotta kam ɓe ɗuuɗi ha ɓuuri semɓe. No watta ɓe hefta ɓe tulɓe ɗuuɗi man ɗo ono tokkiri gollo wartira golla to ɗendi pamiya kañum waɗi woɓɓe wiya ha nafiki en ɗo yiya baɗiɓe ɗo ɓeddata ɓe yahudiko en fo. Annabi yo tokkiri gollo ngam o hulla nafiki en ɓe yahudiko en man, kañum waɗi o sañi lawol man. E ɗo ɗo yewta kaɓɓe ɗo ɓe ɗuɓɓe ɓe yatoma yiimo ɓe sahaabu en ɓay kaɓɓe ɗo ɓe ɗuɓɓe hino fuu ɓe jiiɗe ko aa woɓɓe wi o tokkiri ɗo man o silmini ɗo himɓe ɓe ruɓɓiti ɓe heɓi bardari ruɓɓutuki man o tokkira gola to bo o silmina ɗo ɓe yato ɓe heɓa bardari man. Woɓɓe wiya a ziyara o watta o tokkira goɗɗo o zuura wato bandiraɓe maako yelɓe ɓe mayɓe o tokkira gola to bo o zuura woɓɓe feere. Woɓɓe wiya a o tokkiri goɗɗo o hokki sadaka o tokkiri gola to bo o hokki sadaka. Woɓɓe wi aa o tokkiri gonɗo o hokki sadaka ko woni ha jungo mago man battiɓi nden yimɓe nani fo ɓarugo o hokkino sadaka man. To o wartiri gonɗo man kam a yehi woɓɓe feere ɓe heɓayno ɗo waran dara nena mana kanko bo o ruɓitatako toroooo tori o ruɓitatako to si o sañi lawol ta o tokkira gonɗo o fotta ɓe woɓɓe feere tora mo o wala ko o hokkata ɓe. Woɓɓe wiya o tokkiri ɗo man o jaaba ƴami o tokkira gola to bo o jaaba ƴami kañum woni ɓe wiya la kulli haalin yehira golɗo o wartira gola to kam ɗum giɗa ɗum on ha ɗo meɗen e pat meɗen ha warti wala lawol gogol feere sey golɗo man tuɗo bo sikke tan a hokka sadaka man to a loyi a warti a hokka sadaka ngam ngalomaare seyo julɓe ko ha ɓe woni pat ɓe seya man mo wala fu seya ñande man heɓa haajude suumay kam woni zakatul fitri ɓe hokkan marɓe wurtina hokka ɓe wala ha tokoɗo wala moɓe wi o jaɓane maɗe hokka zakatul fitri ma kala saara fu ɗo yerwiji julde man wela to julde layi haaji bo ɗo bo ceede wurtina ba dubu sappo ni a seddaraɓe ha ɗo a wartiri gola to bo a sedda dubu sappo to ko moye banni kam a yehi kala saare fo waɗɗinanna to a tawat ko moye ɗo seyi amma a tawat julde on woɓɓe feere ɗo ɓerni non noon a tawa ɗum fofo on nana fofo bo fakku on tan ɗum kala kaw to tokkirgo ngol ɗo wartira gola to man ɗo ɗum sunna. Woɓɓe nder moni ɓe moyi ɗum jiɗan imam bukhari wi babun ida fatahu l idu idi man fatorimo yusalli rakataini oɗo taska o yahan o juula so dani ayi ɓe juuli moyma ɓe jippi daga to salli kere man ɓe warti to ɗo watta bukhari wi yusalli rakataini o juula darɓe ɗiɗi ta o wiya jota kam wato julde ɓe arti ɓe juuli kam kanko ko wala ɓori ɗo maako aa kanko ma o juula darɗe ɗiɗi irum ɗe liman juuli man ɗo o habbira bana kabbiroje liman o jannga o wangina banno liman wanginini. Woɓɓe feere wi aa to feere ma honka se o suuɗa ngam o kulban fu to ɓe ɗuɓɓe kam wo kadalika nisahu nonnoon rooɓe fu rooɓe ma to heɓay yardini sallikere man ɗo julde ɗiɗi man fatori ɓe to ɓe juulan ha nder tie man kamɓe fu julde man yanayi do maɓɓe bukhari wi o man kana fil buyuti nonnoon wonɓe nder cuuɗi ɓe heɓay ɓe yardiri kamɓe ma to ɗiɗi man fatori ɓe ɓe juulan darɗe ɗiɗi man wal gura wonɓe nder gure mawɗe mawɗe ɗo kamɓe fu to ɓe heɓay ɓe yardiri ɗiɗi man ɓe juula darɓe ɗiɗi man li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam
Bukhari ni ko wadi hadir dayana tako ngam kongol annabi ju sallallahu alaihi wasallam annabi ju wi hadha iduna ala islam do no bi di me en pat jamare wato wonde de kina islam de ni dum idi me den tan do do pomoy to hebaye do tula to to hawa kazi ma le sare ko yo banna jota bana imam malik en aba hanifa en edo yi ato ha idi man fato le wakati sali yo matako yo mata amma bana auza'iyu sauriyu ahmad ibn hanbal ishabu kambe de mito idi man fato le goddo o hebay o juli idi man o atta se jango wakati yanna fe dagata yo mata dula da dadi o habbila man no liman habbili bi kenya ubur pafu no beyinde dahan de ka de fato le mona wacha se jamo wakati buha ban tedi jambi je tati edo daga tedi ko go je tati do o umma o arda himbe wonde de sare mako e dula de na fa da dadi man o habbira kabiro de liman habbirta o kubba ban no liman kubbe de himbe mako Imam Shafi'i wi wato to haya hande ke idi man fato limo o wi ka pogam o jula jare didi man tan o wadai hala kabiro de adawo e non bise wa bi ramad Shafi'i wi se o yoba de fati wakati man se o yoba de kanko na wa se da ko man وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا عيدنا على الإسلام أنا سن مالك وأمر عمري مولاه وعمري واتو مجد ماكو مرد ماكو وعمري ابن واتو أبي تنبو ابن أبي قربتا بالزاريتي Yayamu dinari dinde mawo Anas man umri ibn Abi Urba man do bizaviya tawe che de zaviya dum nokure on de dainere de basra salem farsa ko di zaviya do man o hemai ka ko Anas man do e basra man o julti e de hinde so umri jia de mawo o wi me mosta fa jamaa ahlahu fa jamaa umri ahlahu hinde mawo وبنيه ببيت ماكو وصلى وجولي فصلاة أهل المصري على جلده بقلوله وتكبيره بكبير جماعه لا يدوك وجولي برنو بجولي ريها ايدي منو وهباي ويانيري سي وموفتي نالي ما تقوغام ايو مارمو ميت مسيح ونبي يدوء المنوب كي جودي يوتوك بلن نم الله يافا مو موفي ماكو do ani mo jutu go balde do do go jawdi be do go bi ko ha woni man do de men mofta ni mo bi ko ma ko be be o mari man do duniya do da wari o arbi o kon bi o nafi ga de di o kon bi na yi en tan ni o ro jum ba fu azawiya man o kan fere sirum sabi di de bi ta se ni ne kana ro kase ba wa fi ama sama se ji ka wor be sa pa ne na yo bali gi de mar be hakilo o kana ba ni ama du no ha pale be sha fe mi go ro kase ta wa fi ama sama ama ka ko ana se to haza ya ma sa ka de jero o jumba na ne ma wa ka de jumba o mo di go hadis go a fa ta ya wo lo sa ha go jo o ro de mo di te hadis na na le dunia ro fu go ana sa ha go ma قام توالي ابو هريره عبد الله بن عمر سي انس بن مالك سي عائشه عبد الله بن عباس جابر بن عبد الله ابو زيد بن قتل انه كان صحابه في الحديث في مسجد النبي ابو هريره خير ما قال سي دوك جوي بيت من تاتي بحديث شفاعه جدي الله جدي النبي Abdullah ibn Umar dubu didi be temere jego be hadisi shafani tatu jemi ya nabi
Anas man dubu didi be temere didi yande shafade ketati jeko jangi ha nabi Aisha dubu didi be temere didi yande se sapo jangi ha nabi Jabir ibn Abdullah ibn Abbas dubu goche ujunere be temere jeko be shafade jeko jangi ha nabi Jabir ibn Abdullah dubu goche be temere joyi yande se shafade nai jangi ha nabi Abu Sa'id al-Khudri ujunere be temere be shafade jeki Tozaman Anas man on mofti himbe mofta na mohimbe ma ko be do mari panazari man o wari o ardi be o jula ni be jude yidi ni o hebay o yalli ni yidi man do wadala ikrimatu ikrima bi ahlu sawadi wa tobale yajtami'una bi lumoba tidi ha idi yusalluna bi judara kataini de be wado be jahale do tabe ma be hebay be jehi idi ma do se de mofto dira e ardi na ko do goto judara be idi ma do wado be jahale be hebay idi se be ardi na ko so der ma ta judara be habira bo banno habira banno liman habiri liha ha jundira ya liman musalluna rak'ataini kama yasnau imam banno imam hubiri wadala adahu ma bi rabahin adahu bi idha fata ul idu salla rak'ataini kanko o wito ni idu fato ri goddo rak'ataini idi ko julata kan nay ngodi wi ko julata rak'ataini nay idi man habira banno liman habiri ni ha idi man Bukhari bi haddathana Yahya ibn Bukhari Yahya ibn Bukhari yanti amin qala Yahya bi haddathana Lays ibn Sa'd yanti amin Lays jabi hadithun an Ubayl ibn Khalid Ubayl jabi hadithun an Ibn Shihab Ibn Shihab jabi hadithun an Urwa Urwa jabi hadithun an Aisha Aisha bi anna Aba Bakr dakhala 'alayha nasidu ma'ahu wa innaha jariyatani jariyatani horbe dido wa innaha ruha aisha fi ayami minan bom wa hana na minan wadi tudasifani bedo fi bawli wa tabribani be fi wa nabiy sallallahu alaihi wasallam mutaqashin sutri be sawbihi kol talma hebi nyende yidi bano robe dido bawbe jiko ero fiya namo na dufu kam en wino irum bawdi man tomat ko hayo ka tigo tido lata ke do mari bakke je di fiira ha do fiira ha do do ka be wiya do matta man ko bakke wo se be wiya do dufu man yeta dufu do ka je de wiya do be me garba ko amma ta dani be wi bambu kam do kam irum bawo die dia ta mau fido do firan ha do firan ha do do ka kan yo ta kan do su kan diba do su o wa kere ko ta ta bagel mai mari han do ni ma do ya ta ko irum mari man bawo di se te wi ala ba kan en limti na bawo ni man wodi ko kuturu ko kuturu fu do go peto peto do to dufu mano no mari wa kere gojel man irum bodi mano robe man ho e fiya ni aisha man annabi do bodo wali ana su ma do suddi fanta harahuma abu bakr sayna abu bakr de nasti se sungilire o farki robe go zainabu be hamama e mino go o farki be o vide a mismara tu shaitani inda rasulillahi hande bo go gedi shaitano hande rasul allah bido sayyidina abubakar ko yitta anda bido ka anda masam ko watta do na bido do dani kadi wadi o sorgili be de o farti be fakashafa nabi sallallahu alaihi wasallam an wajhi anda bido do suddi se o suddi fiya sama wa dala o yi sayyidina abubakar man da'u ma'akida ya Abu Bakr
hidup andi ai acik ya fa innaha ayyamu idin nyade dum nyade idi idi bo ba ko fiete ha idi kama na kete fiya inna dina yusrun ko ala bishada hadha dina ahadu illa galabahu fasaddidu wa qaribu wa ashiru wasta'inu bil qadwati war rawha bil qadwati war rawha shay'in min ad-dunya dina mano ada dio dina ka koika to ali asat na dina man dise ka mure sembe ka gamal nyende idi ka he bayrun larba di mando yema yoba chapa ko chapa ko to idi man do julde so be la haji do ka be ma tawor be jili dira be robe ngam ha sunna na aisha man sen no ba kan yeyi tawi robe man do du robe tan ko tan be jodi be aisha man do ti bo he ba hasera ka be bo he ba na be larma man do chapa man do be ne ma ka be bo ne te yidi be na la be gaman ayiru bagwan maro be jakiri no annabi jo kati hota madina go naam jawari mimba ni najari go bidru maji de membiri no torma to gaman yende yidi man do be heba do tien hauta be ma seta sanjida gam hama ngal be yidi ta pat hani bawdi fi eto yam fila go tanta wa eto wor be tati ni dira be wo robema heba mar bawdo busuma fiya na be ade sare do tie bo heba sare o be fere be hawra do tie do tie bo bo fi go ma fiya na be sena wata ken seta sesa kita na ayo be dan to go dipi dipi ni wuri nan shi ke na ola sare ya yi wa kadi ta ma suka o wi fa inna ha kanje ayyamu idi dum nyalle idi wa tilkal ayyamu aisha wi de atom nyalle ayyamu mina dum nyalle mina wa qala aisha tu aisha wi ra'aytu bihi ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam o wi bihi an-nabiy jo yasburuni ul sura yam wa ana anzuru bilal al-habashati qom ya abuna fil masjid o wadan tudude watoto be warti idi mando se be nasa de bulurde be fidira be kafaje makbe bela be fidirta be wari dum so se male en mando ayi hala pagube wa mar de ta acha tale be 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 lu ko dane fu toto be warti be nasa de bulurde Allah be yoro fidira be man nyende julde mando to be do wala dum annabi jo dari aisha sewari annabi jo yimo atashtahina tanzurina aija larana aisha bina fadama ni warau so ga aisha warandara hama uma haddi ala haddihi hoy galagal ma ko takki be galagal annabi jo madalla wala benda ni de masu hado tira masi modon de bangino debbo ingel che baba baba ma ko se baba an ko ma joni an ko o wi ni kata na se sare ma do ta ado ne ba ko awata ni yi ba na se awu kila ta ko ka di o ba ni ko awu kila wa wa na ni haya se ba o wi mi do yewu ta de ko ma ni Allah se ne mi do yewu ta be ma ko o wi to ta yewu ti a dilla do ta ha do an yo ta he bu mo fu ayi ko tiego eta di demasi to amaro be di mando be do wada pawde di go fere ayi ya yo ti tabe ma ko ta o ka ta hebba modo be ho a mundu ko do be wodi na ko do no wodi toy do ti do ho ta ki to go ti ka ni ko mundu ko do wodi ka to dali to to wodi se ya hanan da tabi de mo ta kanjum o wi di ko man to wari on tawo do hebba de ko man ngi ma benda yinda ana bi yose darni aisha ko aisha la ilahi ha he aisha ma o wi mo he ma na aisha bi e
amma de be jamina na Aisha be wadi o wadi bandi man roobe annabi do dubbe wala ko yi ha to dari laari sahabo fiya ta ha julu de annabi do mado si Aisha matan de kam ko tan annabi do wadi bandi be jami mo ko wadi o wi ko wadi o wadi bandi do ngam heba roobe annabi do dubbe wonbe ha der saare do e anda daraja ma ko annabi do tabi wa ko dari ko de to do la na andi kambe bo hakilo je bambe umman Aisha wurti wala de dulur de tie mabbe man pata yino de dulur de man be do laara mo do dari bawo annabi o katti gole ma ko be gole annabi do o do laara hanedi o bi ko wadi o nebi o ngam o be dada da haro to وقالت عائشة وي رأيت النبي يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة وهم كانت حبشي كوين يلعبون بالفتى في المسجد در جلور ده فجزرهم عمر نانكو حادر صالح سيدنا أبو بكر إيه مفارق جلتا بو حادر جلور ده عمر دو هي بالفتى در جلور ده النبي دو مالو وعلى وصول جلي بيتون فارق ده فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعهم اي لو ما تو النبي يو عمر اجد تاساتهم وقال له جهاد قد بوتوكي بي النبي يو ابي توكي فاوارتي جهاد لو في انا ما بال النبي يو وارتي وقال له الجلود اي تو وارتي سي اثر الجلود نافع النبي يونس ده جلود ده بواري وبي يا رسول الله في توكينو تو اورتي مي فيا ناي ما باكو النبي يوي ده توكي بسم الله نعم وهو يباكو ولي كفيبو صحاب من مفتي الله اكبر نعم الله اذن حديث المانكو ده عمر وري نسلي ده بو ماي سي يربي باكي بوارتي دي قران جوني نعم وبي ني مي ورانا تا تجيم بان جلود ده باكو جلود ده وادي شيرو النبي يوي كاي اولو شيدان تيمسي وجيبي شيدان وجيبي تي ادو بيجي ما يفونا نعم تو كفات حالا تشجيدو لوهوا دينا ما هو ساتينا واشتاني بالمسكلة كشفات وروكسا وكل مشاجرات واشتاني يبي ادهايا يبي حديثي شكل نيبي متشابه وجي ودايا دي كصفاتو ودايا حديثي تنا دين ادايا تشديد الجبون ادايا روخ الجبون ادايا وكل مشاجرات حديثي جواد تقول يقول لو كان ادايا اما هو روخ الجبون بشجوز وجي تلبي بتوكلي اور اساتينا واحد وما لما يوجا تفوت دي ابو الحديث من ما توكلي ولا هذا دي سمع انت سيه ميره دي تو فيستي دي فيستي دي تو عايزين كو ادوكي دوكا ولا ما ادي لو نافا تاكو دول اون جوتا يا ابو نملا كم رجولا سيجيرو بابا انت ما كنتي واجي دول ما ولا سلام عليكم توكي كانا نانينا كل رجالي كم بما هو ديك هدو كو مدار تو جيرو بابا تاع الله كل جولا با ييغو دا بابا ما كنتي تو دي لو اجي دول ما ولا توكي كانا ولوري اسيو ناني دي ومي بين دو دو دير السلمي يلو دير صحابه ارجو السلمي ارنده مي عندي كوي يا نبي دو مي عندي شاكي مامو gamman haami fudo dai ba antami fuda teti ga dilli jonde man mane wona fa ko dikka mi tokka da mi nanga ga tawon yowa mi heba mi hefta ko mi dula ga na lai ko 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 man ko ki to amma satti na wona ni sa tai fu asatti na ha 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 pura sembe sare do dilli non non jebbo ha ko ha pipitira ma wala yotta do hadise di annabi yo shahide min jaga na la mo wala ta bero ma bale sare ma do
abbotu a heɓi jiduji maɗi a sattinta a illana ɓe ha a yattanta ɓe fo mogoro. Tawan to o wari o waccat wakkude ɗo, o wiya Imam Malik wiide yottaɗo, wiya o andino Imam Malik man. Ɓe way Imam Malik wi a nanga ni ane ha toy sey to nde yonti ha fe wakkude man toga ko wakkude roskiyu tampo on hakkinde mawni yaare nasde wakkude mawko man nde waɗi ñalle satti nde ɗo ɗaɓɓita lawol hande wasi to nde ɓayta ɗe Imam Malik en ɗo masal Abdoulaye no Oumar be seydna Oumar en ɗo to aɗa waɗi urna maslo mako pat hadise ji Abdoulaye no Oumar be seydna Oumar en ɗon tokki. Nden en laari Bukhari man en tawan wa kana ibnu Oumar ida hajja kababa fama fabara akhadahu wanhamiku shawariba owafiru liha wa kana ibnu Oumar ida hajja awi tamara kababa fama fabara akhadahu. Ɗi Bukhari wi nden to a wari ha limse go se a tawa o waɗa jude limse ɗo ha ɗo o waɗa ɗeɗo woɗo ha ɗo sarla ɗo bo a tawa ha ɗo ho fo nden mi yawino gokkele kosɗe bo parñe oɗo ɓilliɗi himɓe fo to a waɗay mini a waladdina nden ɗum hadis on ko ɗen fooɗa tawa to a wolɓe ɗi o fooɗa hadis laɓa hoore ko ka cal ɗeni fo nde ɗo laaɓi car nden to a wolɓe o wiyoma annabi no aywi hadis on Bukhari on ɓe muslim allahuma erhamel muhalliin ɗaɗowal mokasirin kala allahuma erhamel muhalliin ɗaɗowal mokasirin allahuma erhamel muhalliin ɗaɗowal mokasirin allahuma erhamel muhalliin ɗaɗowal mokasirina kala wal mokasirin. Seede o do ani laɓotoɓe haariwawa ɓerde tati nayawre man o do ani ustoɓe to a homa mode waakiya to a laari annabijo man kam hange nammago nde noy o laɓi tawn nde noy o laɓi en heɓi nde nayi o waɗi umra hijjugo nde gote ɗo hijji so en yahiri dow wiɓe umraji nayi on ma seeto o waɗi umra nden o laɓa kala umraji ma gowal pat o laɓi. Woɓɓe feere wi umratul gabari umratul hudaybiya ɓe faddimo umratul gabari ɗo bo o yehi tan banda kanji umra jigirana ɓe umra maguji o waɗi ɓe hiddu tan man ngam umra o artiri kanko ngam man woɓɓe feere wi umraji ɗiɗi ɓe woore mo o hijji to en yehiri dow ɗo se a tawa sa layde tati o laɓi to en yehiri dow kala nde waɗi umra fo o laɓa e bonde nayi o laɓi nden urna sahaboen ɗo pat koɓe hota madina ɗo kam wato sannuɓe waɗal no ɓe watta farku ɓawa to noon ɓe nasti sedi jogo gasaji man ɗi jotta umma ɗum ɗo ɗo yofti gasa ma ɗo maɓɓi yeeso ko a yiyata yeeso mako to ha allah uri annabijo farku man se o senditi gasa man ɓe gasa hen ɗo ɓe haɓɓira ɗo ɓe gasa ɗo ɓe haɓɓira ɗo se a yiya yeeso goɗɗo nongu duuɓi capanɗe jeego annabijo mari e tati nden en wi haali waaji goɗɗi holli nde nayi tan o laɓi nden a wi kala mo laɓatako fo annabijo do ani laɓotoɓe o do anayi ustoɓe ha nayawre man o do ani ɓe ɗo yow ɗaɓɓutuma giso may goɗɗum narema hadis kaɓe wi fannahu wallugaku haqqum mandalam o usugana fo wahiraminal kutum dole on hadis ko si a yahaɓe jangina ma onna tima ma to enen bo en jangi jangugo man on en timayi to ngam man moni ɓeɗen jangi man no on wi wato waakiyaji man feere feere hamude mbiya on fa annabijo wi allahuma erhamel muhalliki anndi wude mbiya man no wayi nde ɗum yehi ɗum saati
قل هو من عندي حقو سبلنا صلح جي من نوبي وادي دو هيك تا دون ستاما تاما سي ماوري فا ماوري كو مارا ورا جان لي فاتي جام اتامي فو لو بادي سو من لي تا كو وادي هارا غاري مان ان نبي دو دو امي صلح تيبي بيكو سيدنا عمر ويمو الا رانكو تاريخ الامم وادي بل كامل في التاريخ كشف الاستار ان تاجيل المنفعه من أول بارد سيد فصيل الجارية إن هو أن يدكو بيبيدو حديث المنوبة إن وقت الفصيرة ها أهفتا اللهم إرحم المهلقين قالوا المكسرين بسبب خاسب ناوي قولي قول لابو توبلو ألا دعني لابو بقولي هانا يا ابن منون دعني مصوبكو نواتي أو بيبيا من تنجلو بربندتي sahabo no be patta de ma meti sulhu timmi banda ma jandal wari wodi mo weta bu jandal baruma ko on suhaylu mu amin tamboni e be wakili wara winda de non mabiya nabi do de wari o wangi tima nabi do mi sahul amru ku fi mo roi da suhaylu wari de wari o jodi ka ko limtata be don de rasulhu man Abdullahi Mahmo Silmi Kanyum O Kikino Numa Sare Wadi Mondabari Hirimo O Yofiku Yogi Kota Nya Nabido Yehi Dari Hasafon O Bi O Jabatata Nabido Haba Kono Aran Yobe Fembe Waladel Kono Mara So O Hiri Baba Mahmo O Bi Baba Jota Go Kono Mono Miyata Adomari Injil Vana Amro Adomari Abu Jandal Nijikwa Yen Adilla Kono Fereba Si eso hay lo dija, ¿cómo cana no sirvina? Mi alza te moro, yo te acuerdo a ti que lo dija, ah, actú a la dina, fere baba, hala baba a mi, a baba a mi, fistam. Mi buena mamá, mano, calamo, ari, vi, me, me, te pan, mi ata, la mamá. Baba, go, aquí lo mierdi, si es fistimo, ¿no? Por mi suquier, mamá, por mi casa, mamá, ni le da ve, baba. Mi alza, si os orti, ¿no? Baba, no, dale, la haramo. Ya ferme tokki mo wi'a lore Abdullah ibn Umayyah da ke arbi de ku tora mo joka ta. O bi o jabata ko. To kanu Abdullah kasilmi o ronde re se imam Abdullah man de tibbi do se da nabi do ho ishabo no se na Abubakar Umar en sanu na bi wa qasim en wa du zaidu musabit en Abdullah ibn Suhayl en bari de se do su Umar. Iko aran me silmi ida ko abu jandal kan masilmi de o no silmi ba kasilmi ko ti ha nabi do der ni ko masi silmi to wari be winda sulhu o no ti ki wa to man allah andi no wani se wuti to diwa ya zulu ko ri bukhari ya saifere ko wa to ya zulu ro diwa fi bu de ge ele man o wari o do ki ha yeso an nabi do na baba ma go e ko wati do winda sulhu yo wari o do ki Olivia ya mashara muslimina ya ulun jamale julbe useni ho eya taasiya mehe be do tora baba ma go wi ya muhammad suru ti mai go an nabi wi e wi ko wala de suru ma to wala de suru mai wala ummi suhayl go nangi abu jandal go umari tipi di suru go nangi mo nangi ko la ma go wadi ka dasu go be ge ene go do dilida Olobia Hussein on achaya meta be dilina be am yake chorra be chorra imana ko on achaya sahabo ko be oya abu janda no ya bar sayyidna umar no joni no erni ummi haki tokki abu janda ko wali takki ni be ko mi bawo dasan olobia to be ko to munu munu abu janda be ko kefer be iya ma be fota be iya ko sar abari o do fota be ko sar kan abari ha o yata bandido Hoy ta fa ima ko hore jukira mo jandan ko heba losati choppa baba man hore jukka do be ka fa iya me no fota be iya ko sa to abari ko fota be ko sa ko bari ko iya banni abu jandan sari ko suwa ta fa ima sari e hoji di be mo do banni man to ha to ton bo Sayyidina Umar warti ba o wino ko wiyan no man do annabi yusuf mi dari suru jitti o
wi ɓe panɗe umma ɓe laɓa ɓe loode geroɗi maɓɓe ɓe laɓa ngam ñande maryadi ɓe geroɗi sabayi ɓe looja geroɗi maɓɓe ɓe laɓa haa nde tati annabiyaɓani wala mo umi hatta sey na obagar ma ɗumayi umme looje geroɗi mon on laɓa en hoota madina ciwu umme looje geroɗi mon on laɓa en hoota madina ciwu haa nde tati mitan o nasi ummusalam resulu ummusalama o wurdi o wi andawaloju geromo ma tan yo hego création o mayi a lamama yo laɓima waray dilla accande fo crage wari laɓimo o wi allahuma erhamil muhalliqin ewi wal mukassirin o wi allahuma erhamil muhalliqin wali wal mukassirin hana yamaon o wi wal mukassirin todo hawde mbiya ɗum waɗi na haaɗo fajazarahum umaru umaru surguiɗine fagala nabiu sallallahu alayhi wa sallam da'ahum accuɓe amnan dow hoolare bani arfida ya bani arfida arfida kadum mama maɓɓe man abaji koye yaake moɗum amnan on holliniɓe yani min al amni haɗo kadi allah fondir be sara Amin. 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 Am